Jokki kabaruuji meɗen, gandal ko lowre neɗɗo faltaki debbo e gorko. Oɗo ko debbajo, o wiyete ko Jinda Dem. Ɗum saabi noon enne wittoji to banggal ha joni ƴewde hol oɗo o debbajo, hol darde muɗum tawede mo wonde ngendiyanke darnade e dariɗe e ɗemɗe ngendije e janngude jannginde ɗum, kono kadi windude, adade windude deftere e nder Pulaar. Ɗum sabubini kanko hoore makko hono Hafsatu mana, Dem, ɓurɗo andirede Jinda Dem, ene jeeya e rewɓe dariɓe e nder diwan Matam, debbo mo Agnam Siwol. Tawi ko hollirde kanko hoore makko ene wayno fala budde rewɓe ɓe ndaro, ha tiiɗa, kañumen ko men mbawa wonde yoltoɓe hujjaji e foddeji men. Ɗum ene jeeya e golle makko kanko mo ganduɗa kañum woni hono Jinda Dem, jaaɗo cuuɗi meɗen to Agnam Coɗoyto enne. Tawi ko Fatimata Banel Ba yeehi e wittonoyi meɗen oɗo debbajo. Koye welamma Jinda Dem waɗirta jillu e nder ko jogori wonoyde ko ɓoyata galle pinal e ganni fulɓe to Agnam Golo. Nokku mo ganduɗa ma mofte hen kala ko woni pinal fulɓe, Toro, Masina, ha e Fouta Djalon. Koye ballal hoorejo leydi ndi, président Macky Sall, tawi njaru nokku o woni ko milliard uji 2. Miijo ngo noon ummi ko France, fedde kawtal janngoɓe Pulaar Fulfulde e windere he. Ko ɓen cuɓi Agnam Goɗo ngam darnude ngoɗon galle pinal. Caggal ɗum ne, ɓe mbaɗi bureau maɓɓe ko nden ɓe gardini hen Jinda Dem. Hafsatu Yero Dem, lollirɗo Jinda Dem, yalti koye galle fulɓe, renɓe pina tawa mumen. Jinnaɗo makko gorko ko imam ɗanniyanke to leydi France. Yaawi jarlibade mo e jangde Pulaar. Murtuɗo Diop ari toon wi ina waɗana ɓe heblo ko fate jangingol Pulaar. O wi ɓe noon kanko o yiɗi ko janginde ko yimɓe ɓe ganduɗa ko janguɓe arabe walla janguɓe français. O hebla ɓe ñalawma goto, o holla ɓe no janginirte, maanaam pédagogie ko waɗana ɓe ɗum. Bam ne jeeyama e ngoɗon heblo, nde o hebloyi ɗum ha paari noon, babam arti ɗo e hitande 1986, 1986, kañum ne wi haade mum janngude goɗɗo, o jannginta ko galle mum, sabu ko foti no imam so wiyama yo noddu rewɓe, e nden e oɗon saaha 1986, yimɓe jikkat ko goɗɗum, kanko nodda galle makko, o noddi ko ɓesgu makko, o fuɗɗi jannginde amen. Nde o janngini amen noon, nden min puɗɗi wawde, woni ɗon ko lebbi tati, taw ko gurte wonno, haade ɗum taw kanko o yeehi. Nde o yeehi noon, ko mataw ko ɗon min ne puɗɗimi ɓornade paɗam ndi, min ne mboɗo ƴeewa wawde jannginoyde heddiɓe. Hedde kitaali 1930, Jinda fuɗɗi jannginde Pulaar e windude. E hitaande 1991,